hande yimɓe natti ñamde lacceje, natti ñamde ñebbe, natti ñamde kappe woni ñamri, natti ñamde jumri, natti ñamde ko iwi e leɗɗe. Hande ko ɓuri hewde ko mburu en, ya allam kafe en, ya allam maaro en, ya allam liɗɗi en. Ɗum ɗo Oumar Doro Kume fero yornata ko ɗeriɗo ɗum ɗo wawa wonde dow neɗɗo wawa yade mum dow wuuro. Hay saɗa safra neɗɗo si tawi o rentaki ñamde ko ganduɗa par ce que mburu ala ko neɗɗo yata dow wuuro, maaro ala ko neɗɗo yata dow wuuro. Donc test ko kala nden cafrata neɗɗo walla kala nde neɗɗo deltini ñamde lacciri jamma fini subaka yaha dow wuuro, kala jahowo dow wuuro Oumar o heddodata cellal. Ko yimɓeɓe nattu ñamde ñamateje ɗe leppina ɗe reedu, yimɓeɓe natti ñamde ñameje ɗe ganduɗa gaddade ƴiƴam dampilaɗɗe ƴiƴam goraguɗam. Donc ɗum fale ko hande ɗum woni ko mo jiiɗa fof no irti, mo jiiɗa fof jogui probléme muɗum, debbo mo jiiɗa fof ina jambita. Wadde noon si tawi neɗɗo ina yiiɗi leɗɗe goragu ko nanta leɗɗe goragu fof, leɗɗe goragu mbawa neɗɗo wawa hebde ɗum yiya hoore Oumar Doro Kume tan ka wona haɗa safri ko wiyete hémorroïde. Ma cafrata hémorroïde o cafrata ɓuuri ndi. Donc so tawi a safrima ɓuuri ndi tan, a safrima hémorroïde o tan a yiyat goragu ma arta ɗo foti artude ɗo, jommum watta ɓoyde e debbo mum 10 minutes 15 minutes ha eko wayno ɗum ɗon. Hande gono e debbo muɗum 2 minutes 3 minutes ala. Donc kadi gorago Oumar yimɓeɓe yoɓe paam goto ko tigi hay si tawi woni yiidi e joom suudu mum goragu ma fotani mayde. Kala teskiɗo jiidude e goragu muɗum yiidi e joom suudu muɗum tawi woni ana yeehi tarodde haɗa lawƴa goragu ma maayi lelima tan andu aɗa jogui rafi. Neɗɗo haysi tillima haysi yi joom suudu mum yi hoore mum goragu ma no foti darade woni celluɗo. Wadde noon leɗɗe muɗum mbawɗen wiide tan leɗɗe mum ina goodi, leɗɗe nde neɗɗo yarata ɓuuri ndi iwa ha laaɓa, leɗɗe nde yarata fere mum iwa ha laaɓa, e dow ɗo basitoɗin ɗum to batte ko ñamata e ko yarata. A haali haala mbakka fayida saabu wonko wallata safara goo ko tabidde ɗo safratoɗo eywa ene jeeya hen kadi ko wallata safara kadi tabidde e ñamele manan moƴƴi. Kono hande ko jamanu dañi, kala mo jiiɗa nene sampi burillaji mum, kala mo jiiɗa nene waɗi piɓi muɗum, moni foof ene yiilo ngaalu. Beele neɗɗo so tawi woni ɗaɓɓowo ene finat tan yaaha walla ala ene wawi dañde sababuji ɗi ganduɗa, leɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ko leɗɗe nayyi, ɗe ko leɗɗe gawri, ɗe ko leɗɗe kalis exactement. Beele neɗɗo woodi loccital ngal ganduɗa neɗɗo looto ɗum ɓandu mum e fannu fof mo mbawɗa wonde so tawi a ari hen aɗa yiye hen aɗa teske hen te aɗa wawi dañde hen to banggue loccital. Eyyi aɗa andi c'est très important Oumar, loccital ko ɗum hunde mawde e neɗɗo. Nde tawno loccital ni wayi tan no waktu neɗɗo wiyete yo looto janaba ni ko yeru mum. Waktu neɗɗo yiiɗi joom suudu mum wonde tunde, saɗa yiiɗi julde walla aɗa yiiɗi labde wiyete ko ya looto janaba. Wadde neɗɗo so tawi woni aɗa yiiɗi lootade dañal nanga, aɗa yiiɗi lootade ɓayre yimɓe nde nanga, aɗa yiiɗi dañde woni d'abord ko ardi foof ko ma daña ko wiyete loccital. Par ce que loccital ko ittata dendagal ko wonno e ɓandu tawa ena bonnanma, ni kunude bonde, ni kaɓɓi, ni kume, ni goɗɗum e goɗɗum. Donc neɗɗo a wawa lodde neɗɗo ngal jawdi tawa ɓandu ndu ina tuuni. Neɗɗo saɗa yiiɗi loddi ɗum o daña jawdi ko d'abord ko ardi fof fulaɓe ɗum tagi neɗɗo si ari ma kala ko mbawɗa wonde taw ɓe loccitte, ɓe cammitat ɓandu ndu ha laaɓa, ɓe loota ndu ha ndu laaɓa, ha ɓe ganda tuundi wonde ɓandu ndu iwi gila e kaɓɓi mum ha e dabareji mum ha e foof. On tuma noon sa lowti joomon ɓayre nde nanga, sa noddi yimɓe gara e mum, sa noddi jawdi gara e mum, sa noddi beyi noto ɗum. Si ɓandu ndu salima beyi a wawa dañde beyi, hay sa waɗani ɗum ala do beyi walla lorgal beyi nangata. Si ɓandu ndu salima yimɓe, hay sa a noddani ɗum yimɓe walla a looti ɗum pour yimɓe jetta ɗum, par ce que neɗɗo o d'abord welata taw e yimɓe ɓe ƴiƴam ɗam. Koma neɗɗo o welata o ha d'abord ha moƴƴa taw ɓandu ndu jaɓa kalis, ɓandu ndu jaɓa yimɓe, ɓandu ndu jaɓa beyi e baali, ɓandu ndu jaɓa laamu. On tuma noon mbawa lodde ɗum nafa. Donc noon so tawi neɗɗo ɓandu ma ina tuuɗi, neɗɗo ara tan wima min ko ɓayre sohlomi, ɓayre nde jogui ko ɓayeji ɗiɗi, ɓayre nan toon ko Oumar Doro Kume ko aroɓe ena naɓa kono addoɓe, wonɓe inɗe mabɓe jeehi kono ala ko jogui, jogui inɗe kono ala naftorta hay hunde ala. Ɓaye goɗɗo nan ɗon neɗɗo kala mo danɗa ene ɓayre nde yaadi ko e dañal, par ce que ɗum woni ɓayre addande yimɓe, addande jogiiɓe. Kadi Oumar neɗɗo so tawi lawgal ma ena jaɓa ko ardi foof jotodirta ko yimɓe ɓe gandama ko ala ko ɗum woni koɓe jogui.
so tawi longal ma jaɓi ko ala ko ɗum ɓe jotodirta a ala laamu mbatta jodirde yimɓe laamɓe a ala jawdi mbatta jotodirde yimɓe joom jawdi a ala gandal mbatta jokodirde yimɓe joom gande en yiyama e gasa wona arsuke ma daño he ɗum ɗon donc wadde lolle jawdi ko yimɓe mbiyata jawdi ko heddi noon ko façon ngaji hande neɗɗo fof ino yiiɗi ɗaɓɓirde jawdi jawɗele nan toon ɗum waɗi laabi mum fétisagal nan toon woɓɓe nan toon ko affaire fétis mbaɗata woɓɓe nan toon ko affaire lolle enen noon fulaaɓe enen gande men ko tawɗen ko pelɗe jogiɗen ko mbaɗete fulaaɓe anduɓe walla anduɓe leggal daringal e nokku naggam woni keelili woni canjum woni jaaɓi woni bawbami woni e leggal e woni ɓokki renduke e jaɓɓi walla ko way ɗen ɗon gueɗe donc ɗeɗo leɗɗe poti ittede ko ñalawma naggam poti ittirede ko ni une e nangue naggam donc ɗum ɗen ɗon leɗɗe mbawa andude ɗen leɗɗe si neɗɗo luutima si tawi koto batte jawdi daridi ala looto ɗeɗo leɗɗe ma jawdi daridi notoma par ce que ma jawdi ma jibin ma jawdi ma his ma jawdi ma heew par ce que jawdi wawa hewde ɗo ndi hisata jawdi siko ma ko arata ko ɓurata hewde ko yahata kono si tawi koko yahata ko ɓurata hewde ko dañta tan firta liggota ma e ala ko gasirta ma ko heddi ko Oumar gueɗal gongal ngal e fulɓe hanki no liggoranno ni wonande minen fulaɓe ko liggey nonɗal liggey laaɓal liggey gandal Oumar hanki minen ɗo neɗɗo o hadema wawde wiide haɗa waɗa dabor walla waɗa hadema etade wadde daw Oumar gila ɗo takkiɗa nene ma walla bamaɗo ko ɗon gaddotoɗa tawa jangguinede holko jangguenteɗa ko leggal ngal ko ardi foof ɗeɗo leɗɗe ko ma ganda tawo ɗo ɗe darotoɗo waɗi leɗɗe ɗo daroto ko leydi ɓaleri waɗi leɗɗe ɗo daroto ko leydi daneri waɗi leɗɗe ɗe ko daneje waɗi leɗɗe ɗe ko ɓaleje waɗi leɗɗe ko laamu waɗi leɗɗe ko leɗɗe kaptorɗe waɗi leɗɗe ko ɗum ɗo ɗeɗo leɗɗe ko cafrorɗe ɗeɗo leɗɗe ko oɗo rafi ɗe cafrata oɗo rafi mo gonduɗa o si tawi a wundi o rafi ko ngal ɗo leggal joni noon saɗa itta ngal leggal ko holno guettirta ngal beele a gañat leggal ngal walla a gañata leggal ngal beele a wara leggal ngal walla a warata leggal ngal ina jogui leɗɗe ɗe guittata tawi neɗɗo sellan sa wari a gañi leggal ngal o sellata sa wari ngal tan o mayat kala mo cafrida ngal leggal o mayat ƴe leɗɗe no gooti ɗum ko toon jangguete ɗiɗo leɗɗe ɗeɗo koye nduɗo lewru guittete ɗeɗo lewru koye oɗo ñalawma guittete ɗo guittata leggal ngal ɗo jaada mbayniɗa ɗo bama wima ya gadduwa leggal ngal Oumar o teskinte o wiyatama sa immima ɗaɓɓede ngal ɗo leggal sa hawri e neɗɗo naggam andu jaabima sa addi leggal ngal a hawrani e neɗɗo ha a yettima ɗo gunata leggal ngal kala ko tawmaɗo nda wawi ñawde leggal ngal jaabima walla ngal jaaba guila nden neɗɗo andanno ko waɗanta neɗɗo ko ɗum taki sikki alano hanki wona leɗɗe pekidade wona gande pekidade hande noon ko aduna jiiɓo ko wiyete gandal wodani ko ɓe ko funtoɓe de ɓe ko waɗoɓe ni funtoɓe ne kewi funtoɓe no kewi aɗa andi ɗum waɗi noon quoi aɗa andi Oumar ko gollal ngal liggetegal ngal woni hankkadi mbo hen fof naate maggal hande min joni ɗum ko traditionnel oɗo ɗiɗo sifaji ɗi mbaɗanmi ɗi gonga komi tawɗo jinnaɓe am ina liggo janggumi e mabɓe jippumi kadi ɓe jangguinimi duttimi kadi jaami yoga e leyɗele jaami anduɓe yimɓe woɓɓe kadi tampanɓe kadi kemmi gandal ngal gandal wawa nafdema tampani gandal ko ma gonda e ceerno hanki gona e makko lebbita lebbina aɗa jangga gandal aɗa ceena walla aɗa heesa huuɗo walla aɗa ligganoma wona donc noon gandal heɓirte ngal gandal barkinan nafat ma daña maggal autoji daña maggal kalisaji joni duttimi janggumi traditionnel o woni leɗɗe ɗe janggumi dañmi diplôme seedantagal diplôme miɗo ɗum jogui mi jogui cartel muɗum carte de membre traditionnel e nder leydi Sénégal a faami donc hande so tawi wiyeno joni kala liggotoɗo e Dakar yo addu seedantagal muɗum so ala seedantagal muɗum wondema aɗa wawi lekki walla aɗa andi ɗiɗo rafiji a liggotako Oumar heewe liggotanoko kono belaɗo fof wawi wiide ko liggotoɗo belaɗo fof no wawi wiide ko ceerno ko mbawɗa hen bawɗo e mbo wawa punto e mbo wona punto wadde firti wutteji ornaɗi ɗi bonni wutteji moƴƴuɗi ɗi walla wona noon kadi yimɓeɓe Oumar ɓe ceerdata yimɓe liggotoɓeɓe yimɓeɓe kadi ɓe jiiɗa gonga ɓuuri hewde aroɓe jiiɗa gonga to tagui ɗum e hanki a yiyanno minen to amen to jiiya mawɗo manguel tosogel daɓɓel e jogui sasayel mum asa naati suudu ala ko jiyata kono sasaka hunde fof nana e makka wona ala comci moƴƴi kono Oumar so itti condi seeɗa rokkima ndin condi no wawi wonde hunde fof kala ko wima hen no wawi wonde wona kono hande sa ari e neɗɗo darta ko ɗo woni o ɗi darta ko o ɓonni darta ko o woni wonno wata mbiyata ko wawa wonda walla wona noon mi yiiɗi ko neɗɗo baɗɗo commentaire
simi waɗanima ɗum ko ni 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 ko haala tan ka gasata ɗum ɓe jiɗi kono neɗɗo si tan ari e ma a wi ɗum ha wiyama min komi jiɗɗo ɗannade walla min de ko jawdi mbiya ɗum ha pelgo jawdi de ko nanɗo inchallahu rabbi si tawi en pamodiri tan simi luutima goma Allah waɗana hen suutar walla felgo ndenago walla fene kunude walla ko noon jomon si wi ko wiyata il faut ko cinka ko kaala min daña ɗum hakkude ami Allah neɗɗo noddami ɗo haalnami wiyami ceernani ɗum ɗo raɓɓiɗi ɗum jinmi ko mbaɗami expliqué il faut kaala il faut ɗum ay firti ko yomi waɗanno commentaire yomi wi ɗum ko ni naggam e naggam ndiɗo sotiri hanti min itta ɗon Allah o par ce que mi wima ɗo Oumar felgo nani somi waɗanima ɗo e yontere si Allah jaaɓi a heɓat million ngaji sappo a itti Allah toon a wiyata ɗo si Allah jaaɓi de mbiyata ko ceerno Moutar wi si Allah jaaɓi a wiyata hay Allah jaaɓi ɗo e balɗe sappo mi heɓat million ngaji sappo tene ko Allah addata guitta ɗon Allah mbaɗa kam ɗon tene sa waɗi kam ɗum mimi wawa waɗandema ɗum ko seeɗani longtoto ɗon ɗum taki yimɓe ɓe pour gollanaɓe ina satti ha ɓe jiyan par ce que ɓe jiiɗi tan ko commentaire ɓe jiiɗi tan ko kaalo ɓe jiiɗi tan ko biyo naggam e naggam e joguiɗo won gueɗe minen liggotoɓe simple ɓe joguiɗo simple sa ari e muɗum tan jaɓata par ce que gommata wiyata ko a anda kala ko kalda wiyatama ko a anda joni noon hono neɗɗo wawirta andirde moƴƴo e mbo wona moƴƴo si tawi yimɓe ɓe kono ɓe jiɗiri ni noon jadirta e maɓɓe keeɓa e maɓɓe ko jiɗɗa anni sa huɗani Allah yadirta noon e maɓɓe ko ɗum de awa ɗo woni Oumar Dodo ko men voilà waktu o mboɗo andi hakkadine woni ko e gasde ceerno Moutar gonɗa ko Dakar eywa ɗo hande ɗo kalten ɗo wasata neɗɗo mana nenen Mauritanie wasata neɗɗo nena France walla Amérique walla leydi gondi ndi ganduɗa on gondani e nokku goto kono kalɗa ko ene yiiti hen hoore mum ene yiiɗi hebde e leɗɗe ceerno Matar beele ene newano ɗum eyyi Oumar kala ɗo neɗɗo wawi wonde aduna e nder aduna he hande o ene wi dañde surtout yoga e leyɗele hande si tawi ko leydi Mauritanie gonɗa ɗum transport auto ji ina goodi auto tan nawantama ha toon tawi ko Amérique gonɗa ko GPS nawoɓe bagage uji ɓe France ko noon Allemagne ko noon ɗo neɗɗo wawi wonde foof si tawi nanodirama wawa arde si tawi ne wawi arde noon ne wawi koppude billet mum ara tawa miɗo gonmi ɗo mi itta leɗɗe mi totta ɗum walla nela neɗɗo ara heɓɓo leɗɗe mum nawa kono si wi yomi neldu ɗum mi neldat ɗum ɗo mbawa wonde aduna e foof saaji noon jomon wata sikku komin nawata leɗɗe ɗe nawata leɗɗe ɗe ko yimɓe yahoɓe haɗa nelda kalis ma nanodiren hawra e neɗɗo o ene yaaha janggo walla ɓawa janggo yawa haɗa nelda kalis ma mi yiiɗa neldudema ɓawa janggo tawa jahowo o yahata ɗo ko ɗo e lewru ndu maayi wata wi ko min tardini leɗɗe ma walla min mi neldima kalis hani mi heɓane bagage ma kadi fade ko yimɓe ɓe kadi ɓe paama ɗum et surtout kala ɗo ko c'est très important eyyi il faut yimɓe ɓe paama ɗum wara wona tan lekki ki wona to DHL naɓanmi wona poste naɓanmi hande ɗo joni le 23 mbiɗa jogui neɗɗo jahowo si hawri neɗɗo noddi kam hakkude ɗo e 23 min pamodire mi gollen an lekki mum yawat yettoyade donc saaji mbiɗa nodda ɗo GPS am nawo Allemagne walla nawo Italie wiyami siwa parde ɗo e 10 balɗe sappo e joyyi walla ɗum balɗe sappo jomo nodduma ɗo ceerno guel neldumami kalis am de ha hande mi heɓani bagage am de e no wayi ni watiri ni donc ɗum fadeke ka yimɓeɓe mbawa famde saaji o tarlema no waɗa tawa kadi neɗɗo wona neɗɗo goto nawanta bagage ko billet jomum nde watta billet nawa ɗo ha yaɗo ha Amérique ha France wona ni yimɓe sappo wona yimɓe nogas ko ma bagage mum timma nde wawa yaade kanta wona ɗum Oumar kala ɗo neɗɗo wawi wonde inchallahu rabbi si tawi ardi e gomde men heeɗima tawi ko kalɗen ɗo ko ina wondi hen jarani force jarani comme jaɓeɗen comme goɗɗumen beele ɗe safra ɗum jaɓet alhamdulillah neɗɗo so wima jaɓet sellata yo addano jaɓet si neɗɗo wima soppis sellata yo addano mami sabrumo inchallahu rabbi soppis en piɗal en par ce que warat gorko bonnat rewɓe hewɓe nanɗo gonde perte balan ko soppis ɓe ki gondi no safre ha sella soppis no safre jaɓet ko noon min woni komi safrata ko wiyete neɗɗo janowo tension en min mi safrata ɗo mi safrata tension mi safrata neɗɗo paɗɗeteɗo woni janowo mi kangaɗo en won certaine rafiji goɗɗi kadi mi safrata ɗi min ko kanmi tan e ko ganduɗa sa noddi kam walla sen pamodiri e ko gandumi mbiyatmami ko ɗum gandumi sa jaɓi ko leɗɗe mum kumpitimi leɗɗe safara leɗɗe longal e ko wayno ɗen ɗon gueɗe ko wona ɗum ko mi natata alhamdulillah min ɗo kala neɗɗo gomɗo e dow ɗum jaɓi nani e faami numéro men téléphone Oumar nan ɗon yo wat men audio holla en haaju mum sellani wonde imoride
tampinɗo ɗum e mori waɗa ballonnement yiɗi lorngal longal kayitaji voilà ko way noon surtout diwɓe boomi coyɗi ɗi surtout ça boomi coyɗi no mayno leydi walla diwɓe en ko wayno mega mayra men famata mayra men woɓɓe nan toon par ce que yimɓe hewɓe nan toon ko leyɓe gondi leyɓe nana cengi e mum haysi neɗɗo royi ari e ma wi mami artata woɓɓe nanen ko kala ko yakori tasat kunuɗe kew voilà ko ɗon mbayno ɗon ɗo kalɗa ɗo ene waɗi yimɓe ɓe ganduɗa kala ko jakorima nan heewani hebde ɗum kañum ko bettere ɓuuri wawde dañde e promesse holko waɗata ɗum ko konuɗe mbaɗata ɗum konuɗe si keewi e ma Oumar sa ɓuran tinno hantin kala ko dañƴa ko ma bettuma hay an si tawi woni neɗɗo wima waɗane sa wattin hakkille ma heɓta ɗum ko konuɗe goni hen hono koye jogui faddude mum hono koye jogui longal muɗum tawa bonnantama mi wiyata huno ko rewata e neɗɗo mbo huno ko ay mayɗo ene rewa saka guurɗo kono yo taw konuɗe si gaari ma ala ko mbawi bonnandema hattama e hebde hattama yaade ko jahannoɗa hattama par ce que kunu si keewi e ma ala paddule a anda ko ala ko ruttata ɗum tan sa ɓuranta ko dañƴa fo yaaha haysa dañi jawdi ma jawdi ndi wonata koye tayde ɗum woni ko jiita si koye commerce hunde wonata ne tayde walla eko way ɗum sa ala noon a ɓeydima ɓawlude eyyi donc ɗum ɗon ko safaruji e faddudeji mum tan Oumar Dodo ɗum ɗon mbaynoɗa bandiraɓe waktu o gasi eyyi mbaynoran bandiraɓe tan ko yo yimɓe dutto ko wiyete fina tawa Oumar donc hanki mawɓe men kala mo jiiɗɗa jogui boutel mum ɗaɗi kaɗɗi ɗaɗi dijjuɗi tawa sa ñalli ñamde a ñalli yarde won gueɗe jamma saɗa lelo jara boutel maɗa kala ko ñamnoɗa hen ko bonnata ƴiƴam bonnata ɗaɗi yalta ha laaɓa sa fini subaka law taroɗani walla jaaha dow wuuro kefta hoore maɗa donc yimɓe yo dutto e ndefuji men hankiyankoji ɗi yo dutto e labde yo dutto e fimde kala ko neɗɗo natata yo natiri e fimde e gomde yo andu hay hunde ala ko neɗɗo wawi gaynande neɗɗo caggal ɗo neɗɗo o ɓerde mum nde gaynani par ce que ɓerde nde Allah yiyata anni o donc si tawi enen fo en tinodiri en gonɗini ko mbaɗeten ko enen golloɓe ɓe en nunɗat enen golloɓe wona ko neɗɗo addana fof mbiɗa wawi voilà c'est ça donc neɗɗo addata hajuji sappo foof mbiya kanƴi fo aɗa gayna ɗi donc ɗum kadi minen liggotoɓe c'est très important min yimɓe ne goyto yimɓe ne tampi e ko mbayno ɗon e ko ɗon donc kala ko ganduɗa ɗum ɗon hattanani awa ɗo aɗa andi Oumar Douro Coumé ene waɗa ɗum naw ɗum toon hanki minen fulaɓe ko noon min ganduno si tawi neɗɗo ari to ala do nayyi walla jawdi walla ɗum miɗen gandi waɗoɓe wiyete tan ko yaato ɗum ko nunɗal ɗum no wona sababu Allah addanma arsike ma o e dow maɗa donc nunɗal ko hunde moƴƴude yimɓe yo gardu gomde andude tan ko leɗɗe men ɗe tan goni foof leɗɗe men tan neɗɗo wawi safrorade sella leɗɗe men neɗɗo wawi lotade wawa heptude hoore mum par ce que leɗɗe doctoraɓe ɓe koye leɗɗe men ɗe tan ɓe guittude donc gomɗa koko ɗum tan wawi nafdema Allah jarama ɓe jarama kala ko ganduɗa eɓe nani hen to banggue peggue haala eɗen ɓe ñaagui yafoy saago men ko yo moƴƴu yo feew yoɓe paam ɓe ganda tigui fina tawa men ina woodi gande ina goodi gande gurɗe ina goodi safaruji gurɗi ina goodi si neɗɗo rewi lawol tan inchallahu rabbi ma Allah waɗa ɗum sutura heeɓa ko yite Allah jarama Oumar Douro Coumé anne haɗa weltane e Windere TV yo Allah joni gurdam moƴƴina batte inchallahu rabbi mami loote felgo inchallahu rabbi ma ngabbo oto ma d' accord amin ya rabbi bandiraɓe wonno koɗo men ko Moutar Ba kadi enen mboɗo sikki bandiraɓe ene daara Windere TV aɓe gandi enen en gadoraki e won hen yimɓe no mbaɗata ni yaade gam ƴettoyde anduɓe sababunde koko jooɓa kalis yo mbaɗ promouvoir enen ƴettirten neɗɗo ko jogade humpito walla jogade yakare moƴƴere jogade hoolare oɗo ko waɗata ko ene memo ene yiyo kala mo ganduɗa ko waɗata ko en ngala hen humpito kala mo ganduɗa ko waɗata ko en koolaki ɗum a wawa yobde en kalis ha ƴetten ɗum vidéo pawden bandiraɓe janggo ene mbomo hen kala mo ƴettuɗen tawa eɗen jogui confiance labɗo labtuɗo ene gomɗi ko mbatten ko heddi noon kala kene gasa ko Allah gaynata kala gando mo gadduɗen eɗen jogui jorto moƴƴo ko waɗata ko ene memo ene yiyo ko gasata noon koye junggo Allah woni bandiraɓe wonno koɗo men komo ceerno Moutar Ba Allah jarama jarama min dokkan rendez vous lawol gongol e koɗo goɗɗo ha yesso ko lawol